Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, yo jam ñallu e men on calminama on fof goto fof inde muɗum e yettode muɗum. Mangi ziar ñeb wala toɗo min seguidore wala bandiraɓe yimɓe hewɓe ina nelɗa kam waɗa kam partager vidéo ji affaire yimɓe puɗɗi haalde kadi fulɓe ɓe. Bandiraɓe mi haalinom avant mi haalinom après, donc mi yiɗa ton rewtude mais ko adi ko fof d'abord min ono gandi min kam mi wawa ya e penaɗe te mi yadata e yimɓe fenoɓe hay soko ɓe giwdumi nene ɓe nanno e ɗeɗo penaɗe e ɗiɗo manifestation ji jawtuɗi hay so ɓe nanganoma hen ɓe cokanoma mi daroytanoɓe mi ɗaɓɓantaɓe avocat mi ala haaju e maɓɓe ɓay min ko adi ko fof d'abord ko Sénégal jam gonnoɗo Sénégal ko on paalami yo heddo Sénégal. A yii leydi ndi e woni tranquille ha woɓɓe e ngara e mbaɗa investir e leydi men bandiraɓe ko jam won toon. Donc a wawa arde e ndin ɗo leydi jam gonɗo ɗo no ngara mbiya aɗo itta on ane tawa e itto yiɓɓe ɗum ittude ɓe. Donc kala ko ɓe mbaɗa ɗum mi haali jarani mboɗo rutto hen ko kamɓe ɗaɓɓe ɓurɗo ka wonde pullo ala e nder aduna, ɓurɗo ka wonde sénégalais ala. Min de mi ɗaɓɓata kayri mi lamdaka hay honoyre addu seedeji walla certificat de sonalité. Donc ɗum firti hay état o ɓe gandi min komi sénégalais 100%. donc to gonɗon sengo affaire Sénégal min mi haalani o toon mi yadata e neɗɗo affaire yiide ɗo fulɓe e mbaɗeni nono jarani samboɗo rutto toon ko gandumi tan e leydi he Sénégal manam ko ɓuri hew e mon o ganda manam bone Sénégal oɗo wattu bone so wanano na Sénégal ni bone baɗannoɗe e leydi heɗe hande wanano ɗum kalanno en. Donc to gonɗon sengo min mi rewtata ton hande kadi leydi amdi ɓurani kam kala leydi e nder aduna he te fi leydi amdi jam wona ton kadi e ɓurani mi hunde fof hunde e aduna he ɗum yo yimɓe ɓe gandu ɗum addi min mi wawata ɗo wadde défendre neɗɗo jaaɗo e penaɗe ɗum ɗum kam mi wawa ɗum waɗ te ko mi haalino on nden mi haali ɗum mi haalti ɗum kada donc mi wawa hen rutitade mi wawa jaggande yimɓe yahoɓe e penaɗe surtout yimɓe yiɓɓe yakkude leydi amde mi wawa ɓe wona osanji kewɗi e biti jekaji kewɗi ɗiɓe nucci hen walla mbujjiyade portable ji e tablet ji ganaɗa hoore ma ko ɓiɓɓe sénégalais wano am ni neɗɗo o yaha ñawlo banque ngara gudita entreprise bandiraɓe goɗɗo ara ino ƴefta ɗum sababunde rewande bandiraɓe hay goto fotani ɓen ɗo wabde hay goto fotani ɓen ɗo wabde ya ɓantirde hoorema hen paaki gandam. Donc min ɓeɗo yimɓe mi wawa mumen yaadu ɓurɗo kam no won pullo ala ɗum ɗon yo laaɓ ɗum noon on calminama yo jam ñallu e men.